أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الله سبحانه وتعالى: وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار إلى آخر الآية. وفي قوله عز وجل كنقول الله تدد مودو. وفي وقالت طائفة يبروي جماعة من أهل الكتاب يبقوا يمبدفته mana yahuda en ɓe mbiyata himɓe maɓɓe aminu billadi unzila, nuɗɗine ko jippina dow muhammadu ɗo, ay ko jippina alalladina amanu dow ɓen nuɗɗinɓe ɗo, wato alquran ɗo. on nuɗɗina nde waccan nahari aran ñalawma, wakfuru kefnane ɗum bo akhirahu ragare ñalawma. ɗum dabare on ɓe mbaɗi ɗum. onon yahuda on yimɓe defte, on janguɓe, on anduɓe, mbiye on nuɗɗini ko muhammadu waddi ɗo fajira. to ñalli ha hiiri on mbiya kay min yimɓe defte, min janguɓe, min taskiti ɗum, min tawi ɗum fewre. to on mbi banni, arab en bo ɗum waynaɓe yimɓe geeloɗi, ɓe jaɓan ɓe mbiya nda himɓe defte ma kirritake, na ɗum goonga. kamɓe ɓe yimɓe defte, ɓe anduɓe. to en tokkuɓe enen bo ha ɓe mbaɗa banni ɗo on haaje maɓɓe. wato holli en mo anda kam tum ɗon ɓaawo anduɗo ɗo sakitimo, dedei ko o waɗi fuu kañum bo huwa non. kanjum on waɗi mi wi on derɗiraɓe jange. to on jangay ka on ɗo cakiti mallumen. ɓe pooɗira on heɗɗo, ɓe bo pooɗira on heɗɗo, on anda bo toyi woni goonga. kanjum on jange. imam ahmad ɓe ɗon mbiya mo kanko on woni ardaniɗo yimɓe sunna. ko waɗi ɗo haala qissa mihnatu halqil qur'an en andino. ko mi siftori on mi yiɗi wolugo ha ɗon haala sakitago mallumen ɗo. himɓe ƴami, o ƴami kanko imam ahmad, useni ɗume himɓe gontiri ha wuro ha ko saloto ɗo? ɓe mbimo himɓe ka ɗo ndena ko a wi pat, kanjum on ɓe mbiyata, ngam wala modibbojo bana ma. dedei ko a wi fu kanjum ɓe mbiyata. o wi to ni goɗɗo wiyan alqur'an nde tagaande ngam heɓa hisna yonki mum himɓe majja kam, min kam mi wiyata. min kam mi tabitan dow goonga am. ngam ha qissa man ɗo en bolwi ka ha dedei ko en jangata ɗo nde jur. himɓe feere ngari mbaɗi tawriya, ɓe ƴoyiɓe, ɓe ngari ɓe porta kolima, ɓe mbiya nda tawreta, linjila, zabura, qur'an pat taga ɗum ɗo kooli maɓɓe ɗo on ɓe nufi. yake ɓe ɗo tagga ka ɓe ɗo lima defte. to amma to ɓe mbi pat taga ɗum ɗo kooli maɓɓe ɗo on ɓe nufi. to modiɓɓe ɓeyaman ɓe ardiɗo wanno jarri bittaɓe man ɗo bo famanayi ɓe non man ɗo. to ɓe mbi bannini ɓe mbiya ha ɓe ka nuɗɗini, acce ɗum ta mbareɓe. woɓɓe feere bo ngara mbiya yo kañum kam sottata dow imanaku mum, wolwan ngam hoore ɗo sottan ha ɓandu ɗon dow diina mum ka fu ndikkana ɗum noon. wara wi'a tawreta, linjila, zabura, qur'anu ɗe pat ɗe tagaka. ɓe mbiya to mbare o kam ndikkana ɓe noon man, ngam ɓe dillidan be diina. on imam ahmad bo ɗo rena tur mum, hidde ko ha tur mako yalta ɗo on o yamata ɗume himɓe wuro gontiri. ɓe mbimo himɓe wuro ka ɗo rena ko a tammi wiigo, ha kamɓe bo ɓe mbiya. o wi to nden kam ase ɗum kuje ɗiɗi on ɓurata. imma mi yecco goonga
himɓe warɓe ɓaawo am haa dow duuniyaaru ɗo pat tokko konngol man kandito imma bo mi wara mi wiya mi faddanan yonki am mi wara mi wiya ɗe tagaaɗe heɓa ɓe acca mi yeeɗa dalila man himɓe pat majja nde caka ɗiɗi ɗo kam min kam mi sufti mi yecca ɓe goonga ɗe tagaaka ngam heɓa warɓe ɓaawo am pat tokko konngol man ɓe mbi imam ahmad ñande man to o wino tawreta linjila zabura qur'an ɗe pat ɗe tagaaɗe enen ka pat dow diina man en gonanno nga kanjum on en tawata en annda wot feere ɗon to on kanko o supporti o warti capsule fida o wari kanko o yecci goonga ɓe mbaɗi mo kadi dedei ko ɓe mbaɗi mo annda ɗum ha tarih nde o finti pat o ƴama ɓe wakkati noyi on saali o juulayi kanko ɗo on ko sukli mo na haala bone ɗum ɓe mbatta mo ma dama o heɓi o tabiti dow konngol goonga yimɓe bo pat tabitan dow konngol man bone ɓanndu kam o supportan banni imamu ahli sunna kanjum wimo imami ahli sunna to holli en yimɓe ka tum modibbo on ɓe ndenata kanjum on kadi ya onon modiɓɓe ande dedei ko on mbiyata yimɓe ɗo ɗum goongana ɗum ɗo tokki deftere Allah be sunna nelaaɗo Allah na to dow nonnoon kam ɗo kam on kanditake on kanditi yimɓe amma to on mbiyan ɓe giɗaɗe mon haala heɓugo daraja ko haala heɓugo culeeje ɗo ka on majjidi be maɓɓe onon bo on paami nde on janngay ka on ɗo cakiti jannguɓe ko ɓe majji fuu onon bo on ɗo dow majjere man nden kam jannge on jannge derɗiraɓe janngirde ɗo en ɗo pindina haala man tum amma himɓe kirritaaki janngirde ɗo doole on fardu ayni ɗo wajibi dow ko moyjo to o julɗo ko o debbo ko o gorko se o annda fardu ayni maako no o senorto no o nangirta no o juulirta ɗum ɗo ɗo wajibi to kuuje goɗɗe feere ɗon ɗe ngajibay dow ma sey ñande a liiƴani waɗugo ɗe bana ɗume janngugo baabuwol teegal wajibay dow ma amma ñande a wiya te an ni wajibi si a jannga a annda no a jogorto debbo ɗo haqqeji ɗiye wajibi dow gorko waɗana debbo haqqeji ɗiye wajibi dow debbo waɗana gorko haqqeji ɗiye on ɓe kawti to a numi a te an ni ɗum wajibi dow ma to a laataki a filowo janngugo baabuwol coggu wajibay dow ma amma ñande a maɓɓiti boutique ma ha petit marché a wi aɗo filo ni ko ha giran marché ni ñande man ka wajibi se a annda haala coggu coggu ngu ye won kaɗangu coggu ngu ye karam ngu coggu be sarɗiji noyi dagorto ha a wiya a sorran hunde ɗo ɗume sarɗi maare no nde laatoto on a wiya a sorran nde an soodowo hunde ɗume on sarɗita ha ma hunde sorretende man ɗume sarɗita ha maare en ɗo mari hunde sorretende be goɗɗo mo kasinde sorrande be goɗɗo mo warata be ceede mum soodan ɓe pat ɓe ɗo mari dedei ko wajibi dow maɓɓe ko ɓe no ɓe gonata hidde ko ha coggu man waɗa noyi on coggu fiɓorto ɗum ɗo pat wajibi dow ma anda to a anda maɓɓu boutique ma yahu maɓɓitu jawleeru malluma nasta toon a ekkito cogguji man tawon nden a lutta yaago maɓɓita boutique ma heɓa ɗum wona dow halal amma to nanon a faggitorto jawdi ma be haram a anda to kadi ɗum ɗo holla en andal kam doole men iga ha aran deftere akhdari ɗo ni en ɗo janga goɗɗo huwata kuugal se to o andi kiita Allah ha maagal nden o wi en bo goɗɗo ƴamtoto modiɓɓe man bo o yecci en no ɓe gonata modiɓɓe tokkiɓe sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam aran deftere laalari ɗo be tawhidi risala ɗo kuuje man ɗiɗi ni goɗɗo foti wiya on
ha diina to goɗɗo tiiɗi o laɓɓiniran diina maako be man. ha risala o hoosa tawhid, o wara ha aran laalari ɗo o hoosa akhlaq, o saalo o nasta babunji fikhu ha o yetto babuwol kire, o anda to goɗɗo hiri kaza nda no o sujidirta, to o hiri kaza nda no o sujidirta. ɗum ɗo ni goɗɗo laɓɓinan diina mum. amma a tawa goɗɗo ɗo duda hoosugo deftere man yaha ha yeeso modibbo sata ɗo ni o wawata. e ko waɗi cheytan on ɗo dari, cheydanu ɗo dari sey halka ɓi adama ɗo, sey halka mo. kuje pat a waɗani ɗum programme. e ko waɗi diina maka a waɗanta ɗum programme? a andi wakkati a yahata maɓɓita boutique ma, a andi wakkati a yahata nayi ma, a andi wakkati a yahata ngesa, ɗo ka pat a andi aɗo waɗa bo. a andi wakkati a yahata luumo a kasa, pat a andi. to e ko waɗi diina ma ɗo ka a waɗanayi ɗum wakkati je a yahata mallum a sata, ha ɗon cheydanu fasori ma. to a hefti no a hirritake a waɗi wakkati man ni, wakkati seɗɗa a waɗan no he'ete. to a jangan minti 3 ñalade ni ɗuɗɗum man ler, a modoto, a faman dedei fardu ayni ma ɗo ka a heftan. to amma a waɗanayi ɗum programme, a waɗayi ɗum kanjum kan nder kuuje kimmiɗiniɗe, kanjum waɗi ɗum wala wakkati kanjum. to a wanno to a juuli subaha a timmini kisbeje ma be zikriji ma, ko tokkoto yaago sata deftere ma. ɓaawo to a saati nde a warta a hasito, nden a dilla luumo ma, ko a dilla ngesa ma, ko a dilla nayi ma. to a waɗi non ni a tawanno nder duuɓi seɗɗa wotko a heɓi. yimɓe ɗon ɓe taw andi ɓe janngayno sam, be nango waajuuji ɗo ɓe kirriti, ɓe nasti janngirde ha ɓe moodi, ɓe ngarti ɓe moodiɓɓe. ɗon butumere miɗo wolwa tum, miɗo wiya on min hoore am ni mi janngi ha modibbo, o wiyam o te'i o dañi ɓiiko afo on o toɓɓi be, o dañi ɓiiko afo nden o lutti toɓɓugo be. ɓe ekkitinimo ɗo on be, ɗo on siini, ɗo on mi marra, banni ha o jangi, o moodi, o janginiyam. a shi'rul jahili ɗo ha maako mi jangi, na holli on o jangi, ha o jangi o yetti defte lunga ɗe o waawi ɗe kam, na o jangi, o mawɗo bo o toɓɓi be. to kadi useni mbaate hakkilo onon bo, ta cheytan hiila on, haɗa on andal ɗo, ngam andal ɗo kangal renata ha kuuje fuu. to jawmirawo ceniɗo muuyi, kangal on renata, be maagal on a heftata ɗo shirku a dayito, be maagal a heftata ɗo bidwaku a dayito, to Allah ceniɗo fondima. amma to andal wala kam ɗo duufo nonnon. derɗiraɓe nonno ɗum wardi dey iga asli ha Allah taga en, o tagi en ngam en ndewa mo. nden o waɗi bo dewal ɗo wala no ngal sahoro sina be andal. miɗo wolwa sarɗiji sahago kuugal tum, miɗo lornitaɗi. ɓi adama se o laato o julɗo, se o huwira hunde nde o huwata man be andal, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, se o waɗa anniya, se o huwira be ikhlas, manata shirku nasta, se o huwira be tokkago sunna, ta bidu'aku nasta. sarɗiji ɗi se ɗi kawta, on kuugal lutta jaɓeego. to katto a janngay ndey andal goo heɓi nokkure mum, doole on se goɗɗo janga, fardu ayni ɗo kam. amma janga ha warta modibbo kam, ɗo ka ɗum fardu kifaya. to modiɓɓe feere jangini he anan woɗɓe, amma to ɓe pat ɓe kawti ɓe jooɗi ɓe jangay bo, ɓe pat ɓe kawta ha zunuba, ngam wala janginoɓe himɓe nden. o wiyata yo wa qala taifatum min ahli lkitab, yeɓre ha nder yimɓe defte mbiyata nuɗɗine ko jippina dow nuɗɗinɓe ɗo aran ñalawma, on kefnano ɗum ragare ñalawma. wa hada nda ɗo naw'un akhara, ɗum noon de wonde feere min talbisati lyahud, ha nder jibru yahuda yiɗi waɗugo julɓe, ha ɓe lorto ɓe acca diina maɓɓe.
وقيل ويا تواطى 12 حبرا kongol feere wi modi ɓe yahuda 12 kawti ɓe dawri ɓe mbaɗi complot ɓe potti ha dow min yahudi haybara ɓe yiɓgo e yahuda en haybara ɓe potti ha dow no ɓe mbaɗata heɓa ɓe cakla julɓe acca diina mum wa ɓura urayna be gure urayna wato yahuda en haybara be yahuda en ɓura urayna fa qala baduhum li badin yoga maɓɓe wi yoga udkhulu fi dini muhammadin naste ha diina muhammadu ɗo awalan nahari aran ñalawma on nastira billisani be ɗemgal ta on kaɓɓa ɗum ha ɓernde on bolwa tan ɗo bo holli en ase ko goɗɗo wolwi tan ɗum wala ha ɓernde mum ɗum laatata ko hunde wonde kanjum woni en mbiyata al iman ɗo sei wona ɗum itigadun fil qalb nden wa nutɓun bil lisan nden wa amalun bil jawarih sei a nuɗɗina ɗum ha ɓernde ma a lafza ɗum be ɗemgal nden a huwira be terɗe ma ɗo on ɗum luttata nafgo ma to ɓe mbiyata bolwe ɗum tan nonnoon ta mbate ɗum ha nder ɓerɗe mon on bolwa ɗum ha dow dow nonnoon duna atigadil qalbi ko luuti haɓɓuki ɓernde summa hooti ukfuru akhira nahari kefne kadi ha ragare ñalawma wa qulu mbiye innano minon nazarna min daari fi kutubina ha defte amin wa shawarna ulama ana min carwotiri min carwi modiɓɓe amin fa wajadna min tawi anna muhammadan noni muhammadu o laysa huwa bidhalika alman'uti na ɗum kanko on tindinano ha tawreta be linjila ɗo on mbiya ɓe banni na kanko on min tawi ɓawo min carwotiri be modiɓɓe amin min carwitiɓe ɓe gecci min gonga min tawi muhammadu oɗo ka na ɗum muhammadu gongajo bolwaɗo ha tawreta be linjila wa zahara lana kadibuhu ɓe mbi konngol maako ngol gonɗayi wangani min fa ida faaltum dhalika to on mbaɗi bolwaɗum ɗo shakka ashabu muhammadin sahabo en muhammadu ɗo ɓe cekan fi dinihi ha diina maako ɗo wattahamuhu ɓe tuuman mo nden wato en mbaɗa banni ɗum dabare on heɓa no ɓe accira diina man wa galuɓe mbi innahum no kamɓe ahlul kitabi ɓe yimɓe defte wa alamu bihi minna ɓe mbiyanna kamɓe on ɓuri andugo muhammadu dininta enen arab en fayarji'una se ɓe lorto kadi an dini himɓe acca diina maɓɓe en mbaɗa banni waqila wiyama hada fi sha'ni lqibla aya man kaɗo ka wari ha haala qibla on wa dhalika bolwaɗum ɗo annahu lamma surifat ila alkaaba nde qibla firlita hoora ha suudu kaaba en andi ko artino ha baytul magdis on shaqqa dhalika ala alyahud se ɗum saɗani yahuda en kadi no ɓe titorto kaaba ɓe juula kamɓe baytul magdis on ɓe mbowi nde ɗum saɗani ɓe fa gala ka'bu bnu l ashraf se ka'bu bnu l ashraf wiyata li ashabihi yimɓe mum o wi aminu nuɗɗine billadi unzila ko jippina ala muhammadin fi amri l kaaba ko jippina dow muhammadu ha haala kaaba ɗo nuɗɗine ɗum aran ñalawma wa sallu juule ilayha ha kaaba man awala nahari aran ñalawma summa akfuru hooti kefne ragare ñalawma warji'u lorte ila qiblatikum ha qibla mon woni baytul maqdis akhiran nahari ragare ñalawma la'allahum yarji'un ngam kamɓe julɓe man ɗo ɓe lorto ɓe acca kamɓe futitago kaaba man fa yaquluna ɓe mbiyan haula'i ahlu kitab nda ɓeɗo ɗum yimɓe defte
wa hum alamu kamɓe ɓuri anndugo dininta enen nden kadi fayarji'una ɓe lorto ila qiblatina ha qibla men sey fa adla allahu rasulahu allah ɗelliti nelaɗo mum ha dow ko ɓe dawri man sallllahu alayhi wa sallam ala sirrihim dow sirri maɓɓe ko ɓe ñukkini ɓe dawri ɗo wa anzala hadihi l aya nden o jippini aya ka on kadi o wi wa wajhu nahari ɗo ko wi'ete noon awwaluhu on kanjum wiyete wajhu nahari awwalu nahari on wal wajhu ɗo ko wiyete noon ha luga mustaqbalu kulli shay'in kala hunde pat husitirde maare ko heedi yeeso ɗo kanjum on woni wajhu kala hunde pat li annahu awwalu ma yujahu yuwajahu minhu ngam kanjum on woni aran ko ɓi adama huusotirta to aɗo fotta be goɗɗo ɗo na yeeso maɗo on artata fottugo be maako to kanjum waɗi hunde artunde pat kadi kayre ɗo nde wi'e yeeso ko bo yeeso man wi'e aran wa anshadu ɓe jimi ɓe doynake fi manahu ha mana wardugo wajhu nahari ɗo ɗum awwal nda catol ha ɗo gimowo wino man kana masruran bi magtali malikin falyati niswatana bi wajhi nahari ko wi ko moye laati oɗo sewri be mbargo be mbarego malik o wara ha rewɓe amin ha aran ñalawma yo o war ha rewɓe amin aran ñalawma ɗo ko won shahidi ha ɗon bi wajhi nahari ɗo wa gawluhu konngol maako la'allahum yarji'un belano kamɓe ɓe co'ititto yani ko muyata anhu ɓe lortoto ɓe acca tokkaago annabijo ɗo ay inna alkayna hadihi shubha minon kamin ngubi jibru nguuɗo ɗo ha dow julɓe ɗo la'allahum yashukkuna belano kamɓe ɓe cekan fi dinihim ha dina maɓɓe fayarji'una ɓe lorto anhu ɓe accaka walamma dabbaru hadihi lhiila nde ɓe dawri dabare nde on akhbara allahu taala nabiyahu allah ceniɗo yecci annabojo mum sallllahu alayhi wa sallam biha o yecci annabijo maako dabare maɓɓe man falam tatimma lahum nde timmanayi ɓe kadi nde tabitayi nde waɗay ngam annabijo yecci sahabo en mum nda ko yahuda en dawri walam yahsullaha asarun batte tabitanayi nde wala ko nde battiɗini fi gulubil muminina ha ɓerɗe nuɗɗinɓe won o wi walawla hadha al ilamu sina ngam andinki kiiki allah andini annabojo mum andinki min allahi gargiki daga to allah ta'ala ɓangiɗo lakana rubbama asaru dhalika fi gulubi badi man kana o wi dabadima batte laatotono ha ɓerɗe yoga ha dedei mo imanako mum mari tampere ka pat fi gulubi badi man kana fi imanihi da'fu ha dedei mo tampere woni ha imanako mum ka pat da jaɓanno ɗum qawluhu konngol maako ta'ala ɓagiɗo wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum wala tu'minu ta nuɗɗine yahuda en go illa liman tabi'a dinakum sey mo tokki dina mon hada ɗum ɗo muttasilun ɗum ɗo sonotiri bil awwali be ko arti ɗumeji mon ko arti man wa huwa kanjum min gawlil yahudi ɗum ibgoye konngol yahuda e noon badihim li badin yoga maɓɓe wi yoga wato wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum ay wala tusaddiqu ta gonɗine illa liman tabi'a dinakum sey mo tokki dina mon wafaga millatakum sey mo yaadi be dina mon o tokki dina mon allati antum alayha ka on goni dow mum wa hiya alyahudiya kanka woni yahudiya dina yahuda wallamu laamuwol garngol fi liman ɗo
illa liman tabi'a ɗo o wi laamugol man ɗo sila ngol ɓeddingol ɗo ɗum konngol ha konngodi mufassirun modiɓe feere mbi zaida wala ha alqur'an ɓe wiyata kaza ɓeddi ɗo wala ko ɓeddoto ha alqur'an ngam to a jangi har feere man aɗo mari mbar jaari 10 nden kana nde ɓeddaki ndeni nde hokkete mbar jaari kam kanjum ɓe mbi kamɓe ka sila wato ɓeddaari wala ha alqur'an ka gawlihi bano konngol Allah o wi radifa lakum ɗo no wonata ay radifakum wato o yiɗima hollugo laamuwol lakum ɗo ngol ɓesdingol on en mbi modiɓe feere jahiri dow ɓesdi ɗum wala ha alqur'an qul inna alhuda huda llah qul yu inna alhuda andu kanda huda llahi ɗum kanda Allah kalima huda ɗo ha alqur'an ɗum mari manaji feere feere waɗan 17 kala ha huda man wari fu ɓe no mana mu wonata na huda pat kanda wodi boka jangi defte lunga tan andi huda ka kanda tan to wari ha tawi huda pat kanda yake feere huda man waran imanaku yake feere waran deftere alqur'an yake feere waran annabojo ɗum ɗon ɗuɗɗum mi yon mana feere feere 18 qul inna alhuda huda llah ay inna addina dinullah haɗo huda man bi mana addin hande diina kam diina Allah on woni diina wal bayanu bayanuhu ko woni wangaram bo ko Allah wangini ha diina mum kanjum woni wangaram wa hada ɗo habarun ɗum gecca min allahi daga to Allah wato ban wiigo Allah on wi qul innal huda hudallahi ɗo kanjum ko Allah on wi ɗum summa ikhtalafu hoti ɓe luuri fihi fa minhum man qala ha haala innal huda hudallahi man ɗo ɗon ha nder maɓɓe mo wi hada kalamun mu'taridun o wi ɗo ɗum haala pe'ika on bayna kalamayni hakkunde bolle ɗiɗi wa ma ba'dahu ko woni ɓaawo ɗon bo muttasilun ɗo sonotiri bil kalami lil awwali be wolde artunonde wa huwa kanjum ikhbarun ɗum yeccuki an gawlil yahudi daga to konngol yahuda ba'dihim li ba'din yoga maɓɓe wi yoga wa mana al aya no mana aya wonata dede bana no wi en ɗo fe'i hakkunde bolle ɗiɗi ɗo nda no wonata wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum wala tu'minu an yu'ta ahadum misla ma utitum min al-ilmi wal hikmati wal kitab ni on ɗum wonata kadi ta nuɗɗine sey mo tokki diina mon ta nuɗɗine goɗɗo fu hokkete irim ko on dokka ɗiggo e andal be hikma be deftere be ayaje mu'jizaji ɗi Allah waɗani on waɗani annabojo mon min falqil bahri ɗum woni o sekuki maayo annabi Musa tappi maayo be sawru ndiyam ta'i ɓe caali to irim ɗum ɗo ta nuɗɗine wor goɗɗo hokkete ɗum sina onon bani Israil ni ɓe mbi wa inzalil manni wa salwa be jippingo ndarɓam be colli caaɗi ndarɓam wor kuje feere ɗon jippanannoɓe ha tiihu ha wembere wota ha ɓe caklino ha nder ladde ɓe jooɗi duuɓi ɗum ɗon bana jumri ni ɗum ɗo jippanoɓe be colli caaɗi ɓe mbiyata ɗi ɗon bana gerle to jippingo ɗum alaykum dow mon wa gayre dhalika be tana bolwa ɗum ɗo fu minal karamati ibgo e karamaji ɗi Allah waɗani on nden ha fahin wala tu'minu ta nuɗɗine an yuhajjukum inda rabbikum no ɓe jokkira be mon ha jawmirawo mon li annakum ngam no onon asahu dinan onon ɓuri laaɓugo diina minhum dininta maɓɓe kamɓe julɓe falamma akhbara allahu taala nde Allah bangiɗo yecci anil yahudi daga to yahuda en bidhalika be bolwa ɗum ɗo qala o wi fi asna'i dhalika ha caka bolwa ɗum man qul innal huda huda llah wato ɗo woni o wi en aya man ka fe'i ɗo wolde man fe'i nde o yecci en nda haala yahuda o timmini
sai o waddi jumla ɗo ka feƴƴi ka nasti caka man ka hawray be kaya o wi diina ka ɗum diina Allah wal ma'na anna alladhi antum alayhi ɗum on ngoni dow mum ɗo innama sara diinan ɗum laati ɗum diina bi hukmillahi be kiita Allah wa amrihi e umrore maako fa ida amara bi dinin akhara to Allah umri diina ngot ka feere bo wara ɓaawo diina mon ɗo wajaba ittiba'uhu da tokkaago ka wajibi kadi wal inqiyadu e ɗowtanaaki li hukmihi kiita maaka liannahu huwa kiita maako liannahu huwa alladi hada ilayhi ngam kanko kiita maaka man nonnoon ngam jawmirawo on handitiri ha maaka ha diina man li hukmihi liannahu huwa alladi hada ilayhi wa amara bih kanko on handiti ha diina man e bo umri himɓe tokkoka waqila wiyama ma'nahu ko on ma'na man qul lahum yuɓe ya muhammadu innal huda huda Allah diina ka ɗum diina Allah wagad ji'tukum bihi mi waddani on ka walan yanfa'akum fi daf'ihi hadha alkaydu fewjere nde addaifu tampude nde on dawrata ɗo walan yanfa'akum nde nafata on fi daf'ihi ha faddaki goonga ko faddaki diina ka fewje mon ɗo nafata ha ton wa gara alhasan modibbojo hasan jangiri be amash iyu'ta ha badal ha ayyuta ɗo ɓe jangiri iyu'ta bi kasril alif fa yakunu qawlul yahudi tamman nden ka konngol yahuda en ɗo ngol laatoto ngol timmugol ha ɓe bolwi ɓe dari ɗo haala man ka timmi inda qawlihi ha konngol Allah illa liman tabi'a dinakum ɗo ha ɗo wolde yahuda ka haaɗi wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum nden kagol innal huda hudallahi ka na ɗum bolle yahuda kadi wama ba'dahu ko woni ɓaawo man ɗo min qawlillahi ibgo e konngol Allah on ta'ala ɓagiɗo wal ma'na no ɗum wonata qul wi'u ya muhammadu innal huda hudallah diina ka ɗum diina Allah ayyuta ahadun no goto hokke misla ma utitum yeru ko on dokka wa takun an bi ma'na aljahd an ɗo ngol laato be ma'na yankirgo ay ma yuta ahadun goto fu hokkatake ma utitum misla ma utitum bana yeru ko on dokka ya ummata muhammadin ya onon ummatore muhammad min addini ɗum woni yo diina wal huda e kanda aw yuhajukum inda rabbikum se to ɓe jokkiri be mon ha jawmirawo mon yani illa an yuhajukum se to ɓe jokkiri be mon ay alyahud bilbatili be fewre fayaqulu ɓe mbiya nahnu afdalu minkum minon ka min ɓuran on wa gawluhu konngol maako inda rabbikum ɗo ay inda fi'li rabbikum ha kuugal jawmirawo mon aw ko bo fi gawlihi ha konngol maako aw yuhajjukum ɗo bi ma'na hatta aw man ɗo bi ma'na hatta ɗo bo konngol wa ma'na al aya nden ma'na aya no wonata ma aada allahu ahadan allah hokkata goto fu misla ma uɗitum bana yeru ko on dokka ya ummata muhammadin ya onon ummatore muhammadu min addini ibgo e diina wal hujjati e hujja hatta yuhajjukum ha ɓe jokkira be mon inda rabbikum ha jawmirawo mon aw yuhajjukum ɗo on o holli en ma'na aw man ɗo hatta kadi ha ɓe jokkira be mon inda rabbikum ha jawmirawo mon wa gara ibnu kasir jangiri an yu'ta wato bil maddi o waɗi be madda ha dow hamza ɗo alal istifhami dow istifham wato ɗum ƴami on wa hina idin nden bo yakunu fil kalami ikhtisarun nden kam rammiɗinaki ɗon ha wolde man no ɗum wonata takdiruhu an yu'ta ahadum misla ma utitum ya ma'shara al yahud no goto hokke bana ko on dokka ya onon jama'are yahuda min alkitabi ibgo e deftere wal hikmati e hikma fatahsudunahu gañanon mo ɗum
wala tu'minuna bihi on nuɗɗintamo hada ɗo bo ɗum gawlu gatada ɗum konngol modibbojo gatada ha nder fassiroɓe warrabi be rabi gaalaɓe mbi hada ɗo min qawlillahi ta'ala nden ka ɗum konngol Allah on na ɗum konngol yahuda en konngol Allah on wi non qul ya muhammadu innal huda hudallah Allah on wi banni na yahuda en wi'u ya muhammadu dina ka ɗum dina Allah to Allah ana unzila al'ana nonon al'ana unzila kitaban anzala kitaban jonta ka o jippini deftere misla kitabikum bana deftere mon wa ba'atha o neli nabiyan annabojo bo misla nabiyikum bana annabojo mon onon yahuda asattumuhu nden on gañi annabojo man wa kafartum bihi on kefnanimo ɓul wi'u innal fabla andumo ere ka biyadillahi har jungo Allah woni yuti o hokkande man yasha'u on mo o muuyi to haala wiigo biyadillahi ɓadima en bolwa ɗum en gadda muskila jawmirawo ɗo mari sifaji ɗi sifori zaati maako kanko bo ɓuri andugo zaati maako to Allah sifiri zaati mum be hunde ɗo wajibi dow men enen ka se en nuɗɗina nde en jaɓa Allah on o wi o be jungo Allah on o wi oɗon nana o wi oɗo yiya dole en mbiyata ɓi adama ɗo mari jungo no Allah bo mardata jungo Allah bo nandata be tagdi mum wala no en mbiyata ɗo ka wala no en mbira noon en mbiyata Allah ɗon nana ɓi adama ɗon nana wamde ɗon nana nagge ɗon nana wala no en mbira Allah bo ɗo nana kam nga en nandini be ɗo wonata no Allah ka to o wi hunde ɗo o gonguɗo kanko ɓuri andugo zaati maako kanko on wi en o be jungo yadullahi fawqa aydikum o wi en o be jungo to amma ɗume on en nuɗɗinta ha jungo man ɗo ko en nuɗɗinta kam Allah wi o be jungo ka en jaɓi fakat en jaɓi Allah be jungo amma se en anda bo ngo nandata be je tagdi kam ɗo bo se en kefta jungo man ngo nandata be jungo tagdi to goɗo nandini ngo be je tagdi ni o seli laawo to tataɓol man en anda heftugo haqiqa maago no ngo woni bo heftatako ɗo tati ɗo tan to a waawi ɗum ni a hisi ha sifaji Allah pat nden bo hunde ko hirrititte ha ɗon koyɗum to Allah waɗanima basira Allah wi laysa ka mislihi shay'un se o wi wa huwa sami'ul basir o wi Allah kam wala ko nandi be ma hunde ko irmindere nde wa'ay bana Allah se o waddi sifa laatika ɗon ha tagle maako o wi'ani zaati maako o wi kanko won nanowo kanko won yi'owo na to a be basira kam Allah wima wala ko o nandi nden o wi o nanan o yiyan a faman nande maako be giɗɗe maako hu nanday be je hunde wonde feere kadi laɓɗum tal wala ko sagli ko peeten o wima wala ko nandi be Allah kanjum woni o artiri laysa ka mislihi shay'un se o wi wa huwa samiul basir kanko won nanowo yi'owo nande be giɗɗe ɗo bo ɗum ɗo sifa takle maako nden ka hollan en je maako ɗon nanday be je takle on amma na en potay en mbiya wala kam en mbiya Allah wi wa huwa samiul basiru ɗo Allah woofi o wiyatano kanko on samiu kanko on basiru en keɓa hunde wonde feere en mbiyanamo na en mbiyata banni kam na Allah on ɓuri andugo zati mum to nden ka ɗon no ha o wi yadullahi bo kanko ɓuri andugo oɗon mari jungo maako amma nuɗɗingo oɗon mari jungo ɗo wajibi dow men nuɗɗingo ngo nandata be je takle bo ɗo wajibi dow men nuɗɗingo en keftata haqiqa maago bo ɗo wajibi dow men kuje ɗe tati kanjum on woni ha dow men amma nuɗɗingo Allah wi'ani zaati mum hunde en mbi'a nde wala kam ɗo ka en potay dole se en nuɗɗina nde ɗon o wi Allah ɗo jala se en nuɗɗina Allah ɗo jala amma na bana jalgo tagdi en keftata bo haqiqa no jalirta
o wi jawmirawo ɗo wadda gada mumum yaaɓa ha nder yiite nuɗɗinan amma gada muman na bana je ɓi adama ngam o wino en laysa ka mislihi chey aya laysa ka mislihi chey un ɗo kanka on tokkata handita en ha sifat pat kala ha ko en tawi Allah sifiri zati mum ɗon nandi be je tagdi fuu en lortu en mbiya na Allah wino laysa ka mislihi chey un na nden ka jeeɗo je o wi je zati mako ɗo ka na irim je mi nandi to a wi bannini a sakliti Allah wiyata hunde a wiya nano to a wi nonnon bo nden ka se a itta nandingonde be je tagdi kam a anda fakat nde nandata be je tagdi to kanjum won o wi en ha ɗo o wiyata en ha ɗo ha to en gonno nam qul innal fadla biyadillah o wi moƴƴere ka ɗon ha jungo Allah wi o nonnon sala wala ko a tawtilta sam wala ko a tawtilta ko ɗume to a tawtili ɗo ɗum ñiddi qul innal fadla biyadillah Allah ceniɗo kanko sufti qur'anu ɗo jippiniri be lunga arabiya bo anda ɗum ɓe ɗon mbiya jungo yadu ko ngam to wurti babol mum ɗo ya wi'a nema amma ha babal ɗo ka jawmirawo ceniɗo to laatake no nema man on wi'anno nde o andi ɗum saklan en o wiran no bi ni'mati on amma o wi yadu man nonnon ha en anda oɗo mari yadu amma nandata be je tagdi qul innal fadla biyadillah moƴƴere kam ɗon ha jungo Allah wato en anda yadu Allah man nandata be je tagdi kam kanjum kam waɗata to nden noy yutihi man yashau oɗo hokka moƴƴere man ɗo man yashau mo o muuyi hokkugo mo Allah muuyi hokkugo on hokkata moƴƴere man to ɗo bo en paman babuwol gongol goto bo feere babuwol feere fayin ha ɗo ase Allah ceniɗo kam oɗon mari kuuje pat amma mo o mari haaje hokkugo on o hokkata mo o wala haaje hokkugo ɗum bo o hokkata ɗum ɗum pat bo ɗum ɗo waɗira be hikma maako be adilaku maako goɗɗo feere ha dokkaɗo kuuje moƴƴe ha duya ɗo to oya on hokkano dokke man foti ɗe ƴagga mo on jawmirawo hokkaymo kanko ngam Allah ɗo andi ko suuɗi ha maako andi to hokki mo o ƴaggoto kanjum waɗi hokkaymo o bo ɓadima to o hokkaka no moƴƴere man ɗo ɓadima o hefnititto on jawmirawo hokkimo ɗo ka jawmirawo mari hikma kañum on andi ko waɗi hokkanta oɗo ɗo nden hokkata oya jawmirawo on andi hikma ko waɗi waɗata noon ɗulinnal fadla biyadillah andu moƴƴere kam ha jungo Allah woni yutihi man yashau oɗo hokka nde mo o muuyi wa gawluhu konngol maako aw yuhajukum ɗo ala hadihi lqira'ati ha dow qira'a ka ɗo ruju'un ɗum lortago ila khitabil mu'minina ha wolwanki mumini en wa takunu awɗo bi ma'na in nden awɗo ɗo wara dow ma'na in kadi ɗi pat ngam ɗi sharɗinkeji li annahuma harfa sharɗin ngam ɗi ɗiɗi fu ɗum karfeje sharɗi kanjum waɗi gotol lutanan ngola ha babal mum wa jaza ɗum karfeje sharɗu be jaza'u ɗum anda ɗum ha janguɓe nahawu worko ɓe mbiyata karfeje sharɗi be jaza'u be jawabu sharti wa jaza'uhu to kanjum man on o wiyata en ɗo yuda'u ahaduhuma gotol maji fu ɗo rese mawdi al akhar nokkure ngola wal ma'na no ɗum wonata wa an yuhajjukum no ɓe jokkira be mon ya ma'shara al mu'minina ya onon jama'are nuɗɗinɓe inda rabbikum har jawmirawo mon qul wi'u ya muhammadu innal huda huda Allah dinaka ɗum dina Allah wa nahnu alayhi minon bo min ɗon dow maaka wa yahtamilu jaɓan bo ƴeftan an yakuna al jami'u no mofgal man ɗo pat laato khitaban lil mu'minina ɗum wolwanki mumini en on
wala feere wolwani yahuda feere wolwani mumini en wona pat ɗum wolwango mumini en wa yakunu nazmu l ayati yusbudi aya laato a yuta ahadun no gooto hokke misla ma utitum irimi yeru ko on dokka ya machara al muminin ya onon jama'are nuɗɗinɓe fa in hasadukum to yahuda en gañani on fagol wi o inna alfadla nonimo ere ka biyadillahi ha jungo allah woni fa in hajjukum to yahuda en jokkiri be mon fagol wi o ɓe inna alhuda huda llah dina bo ɗum dina allah wa yahtamilu ƴeftan ha fahin jaɓan an yakuna alhabaru an ilyahud no geccaman laato ɗum yahuda on wolwana e gecca wolwan ka yahuda kam laato ga tamma haqiqa timmi inda qawlihi ha konngol allah laallahum yarji'un ɗo ha ɗo haala yahuda ka timmi wa qawluhu konngol maako wala tu'minu ɗo min kalamillahi ta'ala ɗo ka ɗum wolde allah on wi wala tu'minu ɗo illa wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum ɗo allah on wi noon to sabata bihi qulubul mu'minina ɓerɗe nuɗɗinɓe tabitiri be man li allah yashukku ngam ta ɓe ceka inda talabbusil yahudi ha jibnuki yahuda wa taswirihim be fawnuki maɓɓe kalluɗum wiya ha warta goonga taswir ɗo kanjum en mbiyata foosa hunde nde wooɗay waɗana nde suura hunde woonde ha nde wooɗa ha goɗɗo tokko nde fi dinima ha diina maɓɓe diina fuu ɗo mari taswir goɗɗo hoosa fawnane hunde nde laataki haqiqa o holle ɗum diina laabka foti waɗa wa taswirihim fi dinihim be hande fawnuki maɓɓe ñidduɗum ha diina maɓɓe yaqulu llahu azza wa jalla allah tedduɗo mawɗo ɗo wiya wala tusaddiqu ta gonɗine ya machara almuminina ya jama'are nuɗɗinɓe illa liman tabi'a dinakum se mo tokki diina mon wala tusaddiqu ta gonɗine bo ayyuta ahadun noni goto hokkete misla ma utitum yeru ko on dokka min addini ibgoye diina ɗo ka warti kadi pat ɗum bolle mumini en on wolwante walfable min addini walfable ibgoye diina be moƴƴere wala tusaddiqu ta gonɗine an yuhajjukum inda rabbikum no ɓe jokkiran be mon ha jawmirawo mon aw yaqdiru ala dhalika ko bo on mbiya ɓe mbawan jokkirgo be mon man mana ɓe mbawata fa inna alhuda huda llah diina ka ɗum diina allah wa inna alfadla biyadillah moƴƴere bo ha jungo allah woni yutihi man yashau oɗo hokka nde mo mu yokkugo wallahu wasi'un alim allah kam o feesa moƴƴerejo e bo alimun o ɗuuɗa andaljo fatakunu l'ayatu aya man laato kulluha kalama ka pat khitaban lilmuminina ɗum wolwanki mumini en ka wolwanan yahuda en ɗo bo ɗum waccu goto ha nder waccuji tafsir man inda talbisi lyahudi ha jimnuki yahuda li allah yartabu ngam taɓe ceka wala yashukku taɓe ceka wa qawluhu ta'ala qul inna alfabla ha o wi inna alfabla ɗo yani qul lahum yuɓe ya muhammadu inna tawfiqa lil imani andu fondego ha imanaku wa ɗumejum wa ilahi wal hidayati lil islami be handitugo ha diina islama wonmo jogi bindirgol be handitugo ha diina islama o kanjum man ka fuu biyadillahi ha jungo allah on woni en ɗon no bolwa tum en mbiya hidaya mo tawfiq ha allah on woni hidaya mo tawfiq hidaya mo dalala on woni ha jungo takle amma hidaya mo tawfiq kam ha allah ceniɗo on ɗum woni ay annahu malikun lahu kanko mari ɗum wa gadirun alayhi kanko woni bawɗo ha dow man duna kum ko luuti on onon ɓiɓɓe adama wa duna sa'iri halqihi e ko luuti luttuɗum takle maako ko luuti on onon mumini en e ko luuti ko lutti ha takle maako fuu yutihi man yasha'u oɗo hokka moƴƴere man mo o muuyi yani alfabla moƴƴere allahi huwa dinul islami laatinde diina islama ɗo se to allah yiɗi on fondata goɗɗo ha o laato nder diina islama ɗo ngam ha maako on moƴƴere diina man woni kanko on fondata goɗɗo
be dina man to yani alfadlu alladi huwa dinu l'islam yutihi man yasha oɗo hokka mo ere dina man mo muuyi min ibadihi goye jeyaɓe maako wa yuwaffiqu lahu oɗo fonda ha dina man ɗo man arada mo muuyi fondugo min halqihi ha takle maako wa fihi takdibun wari ha ɗo kadi fewnugo lil yahuda fi gawlihim ha konngol maɓɓe ngol ɓe mbino an yuta ahadum misla ma utitum ha ɓe mbino goɗɗo fof hokkatake bana irimi yeru ko on dokkaago ndamo ere allah nde allah on mo muuyi fof o hokkan ɗum de fa qala llahu taala allah ɓagiɗo wi raddan alayhim dow ruɗɗitgo dow maɓɓe qul lahum yuɓe laysa dhalika ilayhim kanjum ɗo ɗum wonayi ha maɓɓe hoosugo ɗo hokka o hoosa ɗo hokka o kanjum ɗo wonayi ha maɓɓe ha allah on ɗum woni wa innama alfadlu biyadillah mo ere ka ha jungo allah woni yutihi man yashau oɗo hokka nde mo muuyi hokkugo wa aslul fadli ko wiyete noon fil lugati ha luga arabiya a ziyada ɓeddugo kanjum woni wiyete fablu to on nani fablu ɗo hunde ko luttata ɓe ɗon mbiyata goɗɗo haɗa fablul ma'i luttuɗum ndiyam to a hutiniri ndiyam lutti ɗo ta a haɗa himɓe to nde ka holli en fablu ɗo hunde ko ɓuri haaje ma a ziyada wato ko ɓuri ha haaje ma wa aksaru ma yustamalu fi ziyadati l'ihsani amma ɓurna ko ɗum hutinirte ha luga arabiya ha ɓeddugo mboɗenga on wal fadilu ɗo azaidu ko ɓesdi ala gayrihi dow tanamum fi hisali lhayri ha gikkuji hayru wallahu wasi'un allah kam o jawmu feesare ay du sa'atin yatafaddalu ala man yasha'u oɗon mo'a ha dow mo o muuyi alimun o annduɗo bo ay biman yatafaddalu alayhi mo mo'anta wa huwa lilfadli ahlun kanko bo dunke mo'ango himɓe alimun ɗo ayana to alhamdulillah